bandiraɓe musidɓe tedduɓe erango jaam noddi olel malango nantinide fedde fulɓe eri Ñalngu Pinal sukaɓe fulɓe Italie tijjennongu yonti holtone holnden gokkorte nde hitande amde gonɗen to falde famde pine adaji fulɓe windere inna wiya wiccen sa ko heewi ma tawe toon teddugal hoorejo fedde fulɓe Italie jettoro gomo Pinal fedde fulɓe Italie e jarore hohoɓe jagge jaale leñol fulɓe windere e settare ɓe daraniɓe jangde pularo windere e darmitorade yewtere 2000 saltawati toon nde ko nafoore ɗemgal neniwal ngakkata hoodere teddungal ɓe daraniɓe fulɓe to majjata mayeta ɓoyde wirneta ngal teddungal worata goori jolyo yurmede Allah wone makko ngal teddungal worata catadiɗo makko Souleymani Ly Mamadou Ndiaye e cimtol hoorejo gomu sukaɓe fedde fulɓe Italie Mamadou Yero Thiam dattol gurdam fedde fulɓe Italie taw facciti ɗum ko Borti Diallo pindinoje ciftinoje e mogo ko tawtitore nde ko yo dokku ngundol ndo lago dow rewɓe ñaaƴo paɗodel ngari e ñarungal tawa ne waɗi namdalam e jabol ma tawa kuutorɗe men hanki e inde men coowade tawa kadi koye dow kawguel e uddide nde hirde faye dinde tawa ɗo wata ɗum ko diɗɗal TENNGAADEpro JF Roye Balde e soirée de gala advisor ɓeydu volume